Harouna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Harouna mbadda. Mbadda na golle. Abseli. Odon deej. Mawdum. Sali wayrul. Jam taro ta jaw wayn. Galleji din badi. Abseli ko re. Mbadda tampere. Mawdum. Ko mawdum dilla. Jam tanni. Jam tanni. Dilla. Ngodon ko re. Ajaji mo mawdum ay kay. Mo moje leedi. Mbadda tampere. Mimin bayin dir dan ko gila den gango kadi salminoide o yadab ngawle ngawle ay ngawle yanen to salminoide debbo e mo sellanu yerno kadi debbo debbo mo terminon den ton o ya mayram o witro ko mayram mayram kanko dañi le sukabe de e mo digi to sukabe nay hmm isa ko sukade suka kay dum ko yarano ko dum sabbe ka tata ha isa reedum dugam tam fitigam degi yal dem nam nan yal tande le demul kirsego jotan deher ji jam nen ya sam yan yow ji jam jodo itan bi jeji mo ranne wuccu coy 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 e ser baray loj kay ma bi mo wa lojir kay sa ngodim do tum tumpu der ji yaw ne fi bojur non ya biya e ser baray mbolim no na na rim de ruber konom tumpi kam ngel wutti ngam yaro jom sa ngam entri yaro denja kon ngentira ker konti ni ke tampin fewo ni ani nan adda diyam no ma rutte place pe rombo di wawa sa ngi ngam tampi ni ma na savi dum dum na savi dum anda anta sa savi dum ala nen maw min den ngonde ar bondu bal buñ tuule jibne tan duhne tan tanne tan halab cer hunde ber ko hanka julande ite hala si tam halab nan ko en kanyum kanyum rokkat o ter gangal dol jom mu jibin joni hanka di sudu woni hen jom minta o sehra nan yel tan de yo tam bochu dum dum sabi dum ma mu len wonde ad bondu ballu bon enen do non ko enen dum do hanka won ko cialo den hanka dum do kamen bibbe men kan wat heb dum en wata dum wadde en gacci hala dum tempi alur nin ga ne bingel gongel mi ngam bingel mo wonta haddat sam o lor lurimo bingel wonta haddat de gel اللهم صل على هذه الاسرار المستقيم وعلى اله حق اللهم صل على سيدنا محمد صلى ما أقل ولا خاتم سبق ناس الحق بالحق والهدي للصراط المستقيم وعلى آله حق اللهم صل على سيدنا محمد صلى ما أقل ولا خاتم سبق ناس الحق بالحق والهدي للصراط المستقيم وعلى آله حق وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والهدي للصراط المستقيم وعلى آله Al, ati no ka mayram sanki. O sanki ma won libi libi joni. Yoni non hankadi. Yimbe be pina, ha makadi. Taw Allah waɗi an ka jangino ka almudu. Min ko mawɗo ma joni ba tinni wa ummade, mo ala yaade. An wat fere jaha min nani won guru accube jewa hol fere ne be badi ha be gatti min en ngala kalna min min papa ko wayno min nagi ma Thank you.
Fuuta. Fuuta e kumbaru. Nyaldori mboi mbaldori jangol. Tobe ura jabbe dira. Leidi awabe ainabe kanyere mono. Noku seno. Wallere hollande balere. Tobe tendi tula. Janja daure. Maje keo. Beli tulu. Jali tulino. Gubbi. Chafti. Mbaka leje ngaure. Kodai. Kodaneji ya gaji. Kupadi. Kugichi. Idimbeji. Ay dam do ndiyam cerno Harouna dam do ndiyam ko dam do addi inde andiyeri gila hanki yimbe be hebe gandi dam do ndiyam dam mojjani hamin jara dam non ko dam tanirabe amen jaranno minen ko dam men jarata ha dam wari hen non yimbe hebe gaddi hen deedi musoji yimbe hebe mayi hen chadele mudum nandatami ko chadele kaddin gul cugulil divid ma walla dewgal law ko dedo chadele nandirtami ha joni ina rewa ba Do you want to eat a buri? Abu so that Jamia. Did I end the Venu? Do you want to eat a Jamia? Abu so that Jamia. Did I end the Venu? Fadiho, Jambeli mean. Do you want ko wadi wuro mon go jeya koy gure Fuuta burde boyde e jeya koy gure Fuuta burde heddade ha hande e aadaaji fulbe ngurndameji mumen kadi jeye don e gure fulbe gadiide daccude dawle law e kaddin gol cugaabe derobe be ay andi hakkunde andi yeri e sinju bamambe ko 13 kilo so debbo so wiima do so sokli jibinde jagul amen gul ko cadeel ko adi fo laabi di mojjani ko refti hen joom suudu minyam sowinoma do naw mom sinji bonon do woni ton balde tati docteur o wi o do wadi dum dani ko ko haddinano o shipiri hen non ha Allah newnanimo on bisni de Allah artiri min do hen kalami dum joom wuro min noddi wuro ngo min kalami do min jogi pellital woppude kaddugal dewgal law dewgal wawna hande non min cugli hande min darani ko gede tati ko cellal ndiyam nyamminde sukabe amen biskuji amen ay ndudo woyndu hedu heddi seeda asede ndu heba ndiyam wuro ngo fof waawa yarde hen jawdi mabbe yara hen ko nonne kadi dewgal law dewgal waawnere kaddin gol sukabe rew ko nonne kadi adun o fof naniri ina heddi seeda non yimbe be paamani ina heddi seeda golle podde gollede adun o fof waawa nandude dum waawa yottaade faandare mum Okay.
bandiraabe tawdi en ngari gese en kirdima ha en gasni mbedi yuno badenen rakki duwa e roxe sise koy men jeyno e maybe julbe alle fof ndokken dum en duwa yalla yumo bi yaqol yalla harnu be aljanna yalla wattube malabe don gon may derer adon ko dum tan woni hen neddo gayni darnde ala yalla rokkumen berden munjirden debe kedan no debe ketan yalla heden don dum do ko enen fo jaara dum yalla majje mabbe majje mabbe julbe be tawi pati bada argay kinu mutu yaw mo non jodo do yene mi halan ma hom ko rek ide njurna ma ni holludi ay rek na dan kon gijiraabe ani mako onon pijji no haddinaane jiyam kewdam yalte mako ngena moni reel jiyam kewdam yalte mako ko dum reewu do yum reewu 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 woppani bo woppani bo haw sanki an non a haddinaako sabu dum rek kanyum idima jibneede tawde ka jangudo jango e jam kala do kala haddungal ina haale ma haal hen haala raki ma wi kaddungal mojjani sabu dum kaddungal gal raki ala ko wari dum sawana kaddungal hune ganduda ina wodi ko hune ganduda ko du cadele de don min dañi cadele o do cankido cadele min e horam mi wawata danji biddu sababum e kaddungal mi dañi hen kadi cadele le ganduda bi miñam mayi henete sababunde kaddugal o haddina no haddinaande weti subaka bammo ko sanki ne babirado sanki ne buftannodo bo ma taw andanu ko kaddinaado no buftatamo de gañumo hen no gañumo de o yaltini jiyam kewdam wala fodi yimirado nawani bu nyab ronka tan yo mawnu hande o nyaba jango o ummo bandu ndu ronki tan yo sellu de min nayimo do non o nawado ha hopital ties hik no be nayimo de hopital ties be jiyumbo be bi kanko ko jiyam damo jiyam dam ummi damay mako dam e der kaddungal gal ko dum saabi nyaw mako ha saabi ko sanki ko Thank you.
Alu, Harouna, Mbada, Arsili, Mbada et Temps. Kanto gonda. Bonon do e gamaji. Mi yettima be teddini kam no feewi. Joni garmi ko fadde ha recreation mi yindira e directrice école. Tiagal dum mi yaato matorono min jindira holno birun dani. Mi salmini podorna fof. Ñen ñal jam. Amin. Ah, mi yete mam Khadije mi woni directeur école gamaji huune sed pularam non leba labani no feew ko faate dewgal law mi ne heewi cadele école suka be natat avant be yottat semude be hod be ustu effectuuji e adin problème pour école yaara yeso dum ko go didi mi yi ler dubi sappo didi de sukabe 9 ans dañ gorko classe mum o ari woni meilleur classe sem 1 o ari sem 2 o dañ gorko o woppi jangube o woyi ha tamp o dogi o cierté ko reji mum ha tamp mais dewgalo wade o woppi jangum exemple uji ne heewi wawa gasde han mi dañi dubi no gasi ko do kadi e dispensaire gamaaji ngoni ben e taji hen tikkataaji e mi non ko mi élève ngonno kon takim opere jangde wonno mi resam dawgal law mi resam gidi mi yaare dubi sappo tati hol dubi sappo nay min no nyaaginomi Allah ko jangude jangdam ha mi dañi wona infirmière wala wona docteur ami waaw heenete wallu jignaba me bandirabe e leñulami e dum leydi di fo kon non mi dañani dum wonno tagi dum ko dewgal lawnga mi teeta gonmi do ha hande mi dañani taw besmu te mi anda menda ko wed dum ko mi dewgal lawngal mi anda mi nyaagi Allah non so mi dañi bingel min kam taw mi de selli mi wattana no badaami ni mi jangin dum en ha dañi ko jidi ko mi yahe nder wuro mi haalo o do fannu mi wadi expliquer ko faate kadungal mi saaji label école mi saaji yeso école mi saaji rapport sukabe e wuro mais o do fannu mi sikki mi saajani haynuk parce que rawande no mi tintin museji commune rewbe dañi o do tiadele wadi o do fannu bingel mabbe no musim ha mi woppi ja mi yidi wop jangnobe mi yidi wop école gamaji be jodi nasma ber wupa yonta bedira se mi yoni rejo ina kabra se yusuf yoni ma se no wana mai tika ko jore yusuf yola ta tika ko jore assalamu alaikum mi mbeteni ko huley sambel ba jeyami ko to wete belngan non ko e dow jeri hakkuni mum e njum ko chapande jeedidi e 3 km ko mbadmi ko formation matron e joni woni duubi sappo e nay fodde temedde joy cukli rewe e jungam da jibinte gandumi non tiadele kebotode dewle lawde sabu cuklon desate kon kon law duubi sappo e didi wa sappo e tati sappo e nay stay woni be ngare jibindi ina dañe hen tiadele ko jimi won hen uppirtobe won hen pertobe bikkon muyen maaye won hen ni rewrobe don jibina bingel gotel tan dartoroda don tuggude duubi sappo e nay di feewde joni won jibimbe gilnden tan darti ha joni korti jibindi den don tiadele kam ina teska ka dewle law addi dum tengti kadi affaire dunugol sukaabe rew dunugol sukaabe rew ben mi yi hen cuklon perto won jiijam gona cuklon pamaron doole walla ni joomu rewor don tan ha mayor don walla kadi dañi caɗele infection ngaji taw tolnaki ɗo foti ɗum dañde ɗum ɗo mi yi ɗum e ɗen on caɗele Tubakoi
minen doctorate kam burnaani amen sukaabe rewbe ndese law sabu ko dum chadel en adda chadel burnaani amen kadi sukaabe stay suklonde wonko ina duune sabu ina wona chadel hay e bangi stay woni jomum yehi ha resam adamum jotandirde jom gal mun wi'e muubareden e ko nandi hen wonta ma seke way rew don ha bonna dewgal ngal den don chadel kam min teski dum minen doctorate be tay woni debbo o duunam so are jibindi do duunono do ma sel wadde non lirata ko sab bandu ne way ko na lastik ni wonata koy lirade wadde tay woni haddinam fibi tukulil ngel are yaltude wawata yaltude eden baa wiide tergal debbo way ko na lastik ni tay woni duuna ka ni foti wade so horande adi tan rewat hen yaw tay duunama non faatat ko ni foti wade dum wadi alay sago ma wodata seka e reedundu wala ko nandi hen walla kadi suhulel ngel horo yaltude maaye toon walla kadi so jibinama taw ina tan en don cadeele tam ina teska e bangi duunugul ngul ko non kadi yaari ha e bangi dewle lawde so tawi woni suhulel ngel resama law ko non kadi terde mum ina waawi taw baawa liraade en poti ni liraade walla so tawi woni wi ina yalta kadi terde de faado sabo suhulel ngel mawnaani taw holno holno dum don yaruno golla ngal banno ma kaddin golgol holno dum ardi no dum ardi ne min tinane min ganda ko kaddin gol onelo sey ko it ko tangalo tidiam o yo min jami paye galle mam amen min totadum no min jitti galle mam amen deja min totti mo tangalo amen perto min biya min tournodo wadi rewbe dido nangi min gabbi min ben nangi min to be nangi min do be narni min e der sudunu kon sundu war koy tarodi mbe ko be madal mi ngoppo min mbe mi yumi ngar be newe yamene meme nangi min non bin nash do ko den o yaltene dum do lay seraji fudi andir koy kaddin gol dum woni yamen e to haddina gasi do be nawsh kam gallamen 3 jours ngod woni hen bar man jijam ene yalta yam neena wonno ko hopital ene liggo ay be noddi dum non kanyum ne ari opi liggey mum ari mi kanyum sino dum tinin wanani wayno après jitti kam woni safru demi bur wawno ni mayde hen kon Allah wadi kam sove mi mayani hen rutiri kadi encore jijam mo perdum dam so mi yeki hambre jid danje biddo mo perdut kadi jijam mo perdum de mo perdut kadi ko burdum non dum kadi aussi ene musi Harouna commune am ko mawdum bodo selli bodon do bito mi yettima mi rewe gure kewde mi yimbe hewbe dum no yari yeso no moddi hande bodo welti hande bodo welti wuro gon dilla bodo foti hawrde sernambe e rewbe be pour min kala ko fay hal hali menno hande bodo welti no fewi bo eh dum ko fere moddere yo Allah newnu do e lewru walla so ko jassidum sedda Allahu akbar
sunan de rewbe wiide la budde wade wana farde en tawine e bangal tafara do njaara sen doet safrugol rewbe docteur rebe rewbe ngandini amen wonde debbo so sunninama ina wawi addude e makko nyaw hawa ronko jibinde ina wawi addude makko nyaw mo nganda ina tampinmo en duttimo en wadi bahs e sharia en tabi jomiraar subhanahu wa ta'ala haalini amen e deftere makko teddunde nde woni ko jomiraado wi wala tulqu bi aydikum ila tahluka wata jagge juude mon jaati mon oton berlodum e halkare so tawama debbo so sunninama ina hada dum jibindi ina hada dum selludi nden kala ko ganda ko ina adda halkare alla hada dum harmina dum dendangal tawabe jonnande hauri e yo acce dum woni ko hawra e jonde amen hande sappo e go lewru maris e yeso juma el haji baba jongo Thank you.
أشهد أن محمد رسول الله. Yawri ko mi en banno do e kadule ko fere bata suka be rewbe dewlaw e dewle wawne kon no hande o sa e der jewri amen hirjinoji di men jangi min famin kirjina en do sa noti do wadede der wuro be kadai kadi no gono do der wuro ngogila sanki ha do joni dum meeda do wadede wuro e kadi min yirani yitaram hande o sa non min jewnam kadai chatugul banngol to seeda abbas ko buri buri cefande jeedi wuro dentindi hon gam daccude dewgal kadugal dewgal dewgal wawnere to min kadai dendangal sehilabe am wonnobe der laana be ko nandi en hay gohre amen wadata dum Harouna argay bada adi seldi bada tambere alhamdulillah bada ligge mo jam tanni alhamdulillah ko ngi yowtande mo seeda sabi dum ko ko nan meda halde cerno ko ko faate kaddungal min hore mi dañi hen nyala mo mi jitta so ka bam rebe fu nebbe betel hawawo dañi dum tabe mbadde dum deni solle mi tawa ko mi dawno artu tan tawmi abe mbada dum e ciundi ko ni ha jamma jengi heddo 11 jamma bodo nangi kanko wo bodo fay moy koydam mi tinan tan ha huunde bubbi ci kanno mi mata ko tare jeftim tammi di jam en doga non namdi mi kanko jinal mabbe debbo o wi kam ko be bada bi gedrewbe so Allah non mi tampi hen hanu fi sabu wadi balde sappu joy ko safar mako tammi gon ha kan ko mako oldo wi buy tuggi den non fad joni mi tanci suka bi rewbe kon ha hen ko tadina kadi e der gal amene walle bi jitumbe kal hen pamo sem hal ni ina do wadde so mi welam handi we min kam e galamine e ko wambi tagal galamine be ay ko wata do beydi non tampinde mi ha bernam de boni ha pellini woppude ha laabi ha wi cer e yilaade yimbe be kadi ko suka debbo goto mi addana nomo dum ene yaray duubi jeego ene haddina kaddungal gal feewani ne dacca tan ne nyawi ha boni be ngaddi dum e der ko adda ko njurma mawne makko bernam de boni makko
jettumi engagement non yo Allah walla mi sowa ngel do chocolat lebbi didi suba fo dayi do mi lawdi lawdi mo rokkam ledde jartede mo do tindinambe so hoti galle no wonirta to safara musdu teddudo kewdo kalis ne kay no wano musden wano tampere fuf Allah non walli min kam maayani heno tampi non ko no maayani hen min horam ne kadim tampi hen dum non jarani wiide minne dum do ko meccelam wonno tayde ko meccelam wonno hono am wadi hononi sababu dem woppude ne wotum heptu galle tan mi joodo ciortim yimbe be e yidde yewtude mumen e andinde dum enen de ko badanno den ko watti lorde jeewtin me mabbe ha min kawre min dendi hande ko min chapande jeedi neddo minen fo gor fo wiwerle ma lay sed werli ma dabbe Futam do gaynaago hibbi toyno dartori gotal ne sinni njulaawi ne fiili tag bakkotodo sotne donu todo nga feeri aga baali billi do rooji jero tolu peewni Futa kuma Futa min Thank you.
bange aadaaji walla to bange kewuji aduna kewdi di hol holto tolni don hen ko faate dewle lawen dewle waawnere en kaddi go cuklon dewonen nono fu wonde aynaabe ne wonbe ladde bele din mijoji jetti mon holno tinirdon dum min ko aynaabe jawdi dariri baali agar mi jaadaw men ko de ladde sunu jehe cadele pulinaaji fo min je cadele ciidi min je do joni baadi so um pari ko jaadi ko egguji jaado jer ha de mari ayda tan ko ladde tuula hela e min gande min gayna ko der leedi leedi ni yaari fo ko hel asako min gabbo hen min na ko wayne dewole waawnere fo ina naata amen no imbe be gabburi fo ko hen min gabboto na gayna ko diri baare mudi moje luwane ko non way to luwa bi mbaden ni moje ko hen gabbodde ko dum gurtum haydara tan serta ko hala laamu kaladmi ke sariyaaji laamu ngu e loi gota do assemblée nationale faati e kadingol rew ko article 7 mo constitution constitution ko wota ko wadana referendum ko ko dum don haddi kala ko faati e ko ko tajate he bandu neddo dum don gila constitution ko densa hada e kadi arti pour mariage précoce ko code de la famille wi ko suko debbo waawata recherche wona dañi duubi sappo jeegom yihi dow gor kadi ko duubi nawgaas hebata yaha dow kadi ngol rewbe kadi ko loi ko député ji ngoti dum ha dum don wonti loi dum don non so hadama e leydi ndi wona tan pour belede tan kono ko ko fawi he gandal parce que ben jiti dum don haddingol e dewle mariage forcé en e kadi e odo dewle law nawadi loro to kala ko wadata lor dum don leedi ni lamugo in haddum e dum don non kala non mo jabani rewde e loi o kadi no nawadi ko wete ko disposition pénale dum don non alamugo ina wama hen sokde leloda kaso dum don non ina moji ha yimbe mbawa halanede be pama be kalane loi o ina wodi be kalane kadi pour halko wadi dum don fof hada il faut que yimbe pamine kala do waye wonde e leedindi be pamine ha be ganda be dento dum temi ko Amadou Mamadou ba ko be gardiido hande e der wuro gamaaji fodde duubi jeegom ha naati jeedi njidmi artirde tan ko yen pam hande deedo gede cadeel mum mawni e der dongre de med ero leñol ngol non il faut leñol ngol jotto e den jolle yewtida e den jewti so tawi en jododima e der din non fannuuji e kala jogli adundi kala fulbe ngodi so jewti en tan wasata trouve dum solution parce que so tawi neddo duunama ciudi mu en wondo mo tolno e jibinirgol o yata ko hôpital kono non ko bandi ko ndewata makko
bandi ko rewbe makko be kala cadeele keptidemo ina tawe mede sikki non sa dañi dum go so gongol arima jogo fere holno batta ha ndiwtande do salende to bangi resude lawnde mbimi dum mi fawane deftere mi fawane docteur pawmi tan neddo wondo terde mum kebat won ko hattanani o hattanani reset o hattanani wonde ciowido sabbe resama tan ko hen soware arata so soware ari e famara dole enen fof en jogotoy mum jurum dum ko gila hanki hada ndarde sababu ne wonde fodde mof pamdi golum dole non mbedi yetti Allah mbedi yetti dangal leñol ngul fof Allah jara man jara Pullamari, pullo. Suleimani, barka ba, Suleimani, pullo. Fute keri hurumaji, pasiraga le chati digal. Hebo ya chindi pinalma, te dinde jojende itu de gedal. Nedi sukabe ma yelide netagal ma. Horma adaji ma naftoji ndiwta kal telbinoji besnguma ko on wonata Fuuta koydi men don don tinten besngumom towo gondi men pullamari pullamari pullo suleimani barkaba naimanjo fi pullo deni anke jala pullo orora jawo jengel ko pullo nayo jo fenya jo de nay sira olam jo fenya jo de sumbata olam jo fenya jo de nayo nayo yo fenya yo de sa pulo Suleimani barka ba pulo jeri tanira be saudi jaje yele di jaje Ah, fulbe gunan ko be matam na be baron kejam. Salam aleman. Ah, horam nungu tobi. Sauto ba de kwena na ma majet na ni kirta kamu. Mito mi gaina ko jau kalam suri ma be bale buke geno ni fona ni paito. Ayo ma pulam, ay pulam say mani. Pulam mari pullo, Suleimani barka ba pullo yeah.